on juama yeɓiyankoɓe Piindi TV wonɓe nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi ko rendude en enen kala e ñalawma hande o ñaagade Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ndew o baddillanta en o ittan en o ɗo rafi beeteɗo coronavirus mo ganduɗa ene jahni windere nde jeddi ngala hen wonde ne woodi walla woodani goppen ngol konngol ina woodi ina woni te koko boomata te koko bonnata koko warata koko foti rentede garten e jeertinoje ɗe jagorɗo kalfinaɗo ko faate cellal jeertini ko haalama ndentoɗen codiren kala ko ina adda dental e daɓodiral goppen ɗum a gueɗal keddigal ngal en jetti mawɗo leydi Sénégal Alaji Macky Sall sababude guelnde ɗum fuɗɗi toon to Wuhan to leydi Sine janggannoɓe wiyanoɓe yo gartire wonko saabino o sali yoɓe gartu yimɓeɓe pelimo hen kono noon o jeytiri en gonga sababude famde ina wawno soɓen gartuno hande gadda kadi ko ɓuuri hewde e oɗo rafi kono ko wiide bandiraɓe eɗen jaadi e bandiraɓe wonɓe caggal leydi eɗen ndende mabɓe miijo eɗen ndende mabɓe suno en dogataɓe en ciicataɓe en goppittaɓe e oɗo rafi nde wonno rafi o nandere leydi ndi kono nan ɗo kadi e toon to caggal leydi to eɗen jaade e mabɓe e kala saaha eɗen ñaago yo Allah lamɗo waɗan en jaam mawɗo leydi ndi ɓami peeje kewɗe en jiidande makko guila e batu disodal jagorde conseil de ministre o rentini jagorɗe ɗe omo waɗa doole makko e balle makko e bawɗe makko kono ko enen ballata mum hade men yettade ballal men ene koye meɗen en ñaaguima laamu ngu en ñaaguima peeje ɗe o ƴetti ɗe laamu ne jogui doole kono yo yettin kala caliɗo yaadude e peeje laamu yo holle lawol gam mbawen rentade ummade dingiral ha yetti juma gonga o wawi fenade laamu caggal Allah ko Allah waɗi ɗum ɗo wawi foof eɓe mbawi wadde kono yoɓe kuuto ɗum hoto hay goto moggane hoto hay goto joñane hoto hay goto wiye yo accane hoom yo rentine yo jeertine yimɓe kala yo ponde e yesso lawol a gueɗal keddigal ngal en ñaaguima en jii ballal ngal laamu waɗi e kaalisaji ɗe pelle ɗe gona laamuyankoje e yimɓe telluɓe ɗe mbaɗi gam wallide safara o en ñaaguima kadi haalis o hoto ya tan naata e ko wiyete banggue safara o ko gonga kono kadi so tawi dañama yo wallite bandiraɓe ɓe ganduɗa haade ko yo yimɓe decci galleji men wiya yo neɗɗo deccu jeereji nana gudde en jeeguil hanki fay hande ko ñamete weeɓani cogguji ɓeydima guila ɗo e nder Sénégal ha caggal Sénégal keeri nder leydi uddama keeri leydi uddama keeri ndiyam uddama keeri weeyo uddama ala ko natata ala ko yaltata jignaɗo men debbo o mo hewno wiide so yimɓe mbi Allah no wawi gatamare fiya ha waɗa juko o wiya amini kono so juko juki a juukima nder suudu yo wonko juukodiɗa so ɗum ala ka jalto toɓeɗa e bedda kaalisaji ɗi yo bandiraɓe miskineɓe ɓe yo balle hen so laamu suyi yimɓe yo jaltu jeereji uddama luumoji guddama ya garta ala yo laamu wallide hakke ko jogui ko laamuji noon ina keewi wallidde hokketeɓe ɓe kadi mbasa yettinde yo laamu rewino totteteɓe ɓe jettina miskineɓe ɓe en jii bourse familial nanɗo wonɓe ganduɗa keɓata tawi ko miskineɓe won alɗuɓe tawi ko heɓoɓe ɗum noon mbiɗen yo laamu tinno alɗuɓe ɓe yo yimɓeɓe ballodir saabi Allah laamu ngu yo wallit yo nguura ka waɗe yo nguura ka adde bilikaji ɗi mbasa ɓeydude nde wonno so bilikaji natti somade koko ɓeydoto gueɗal keddigal ngal ko ballodiren hakkude men ene koye meɗen goto fof ko seɓoye bandum saabi Allah ballodiren hakkude neɗɗo e koddiɗo mum hakkude neɗɗo e bandum no Demba Oldu Banje hewno wiide so million waala e poche ma ha nangue fuɗɗi weccaka ka foomo saabu wonɗo bande jooɗi hirtaki noon ballodiren saabi Allah ko neɗɗo jogui yo wallu bandum kala ko neɗɗo meeɗi walla bandum so tawi ɗum ala sabi dogannoɗen ko maayide sababu ne dogga rafi o en ñaagaki Allah ɗum hepta nder cuuɗi ɗi nde wonno so tawi en jaltani ala ko dañeten eɗen juumi bandiraɓe wonɓe caggal leydi ɓe ganduɗa ko dawannoɓe tan koccido hunde walla jeeya garta e cuuɗi men daña ko ñaami natti dawde natti gollade natti cuuɗi ko joguino ko gasi eɗen ñaago Allah yo Allah hanan en ɗo oɗo rafi kalten koye dow inde dendagal ardiɓe Piindi TV kalten koye dow inde dendagal gollotoɓe Piindi TV kalten koye dow inde jayniyankoɓe e caméraman en ɓe technicien ji ɗi e montoɓe ɓe ha tengte onon yeeɓoɓe ɓe ganduɗa oɗon jeeɓannomin boowal oɗon goni e isnaji oɗon kaɓɓi kaskeji moon oɗon doga e ɓuuɓol oɗon mbaɗi paɗe moon botuji oɗon kaɓa e basal hande on natti nder cuuɗi on natti yaltude on batti heɗade min e nder cuuɗi tewna sago moɗon wonno ɗanniyankoɓe leydi Sénégal e caggal leydi jobdi moon ala so wonano onon
poye kubbata ga dawle kumetake ga lekkonaji mbattake dispensaji mbattake ala ko ñamete ala ko yaate ummade dingal ha juma ko onon jogui dendangal kono wiye ko fonctionnaire leydi men wonko golli kono mbiyen golli ko onon danniyankoɓe golli ko onon danniyankoɓe onon keedani min toon keedani min e haɓade ñaw haɓade basal onon nder frontiére wiide basal natta galle baba fulɓe mbi ka ɓawoye basal accata ha nata galle bamum on cali ha basal naata sénégal kuppuɗon biyeji mon natɗon e weeyo debbinɗon e duule gam habde basal yo Allah sellin yo Allah sembin yo Allah junnu balɗe moƴƴine battande weeɓani noon ko wiya ko nden noon gowoɗen ko dañi foof ndenden leñol men ko noon wayi seɗen ñaama noddodiren ndenden koye mbaɗen gooɓe jiile ndenden ata e bila nana weeɓani seetude gona e ñamde a noddani bande walla bande mo jinnoɗa mabɓude ɗon calmude on panduɗa ɗum ɗurnoma walla doka ɗum jungo salo hoto metti hoto muuse ko saaha o wayli fulɓe mbi so tawi neɗɗo wi anci kosam koko sakkiti o wona ɗum yinno nde wonno mo jennoɗa mbaɗon kecce keleng dokkodiren juuɗe kalɗon jewton jalon son codirama ko Allah wi noon ko Allah waɗi ɗum ko rafi o way noon gabboɗen hen mbasen lurdude e yonta mbasen lurdude e jamanu yeeɓiyankoɓe tedduɓe rewɓe sukaɓe mawɓe gilli hakkude mon e leñol ngol gilli hakkude mon e Piindi TV amen gandi men kumpaka jamma ñalawma subaka kikiɗe so weeli kon yeeɓoɓe so metti kon yeeɓoɓe wadde min ñaago Allah yo Allah waɗan min haalde ko ina wela on so waɗi préguette jafuɗo min wona ɗum wonno anni o en puɗɗorima bisimillahi Allah joftan alhamdulillahi yo Allah datnanen oɗo rafi yo Allah ittanen oɗo rafi Allah ina jogui mbawka wawde safude ko ɓoyi oɗo rafi yo safranen ɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim on jarama